gardiido fedde safrobe safara ganni e leydi Senegal indi makko wiite ko docteur Saydou Sow biddo kanel naaje pordo e jewgal bandiraabe jidda ko ko laabi dogan docteur Saydou Sow emba safro ndoxom sidi peñdo e ciudide emba safro emerite peñdo e ciudide gorko pamdodo doole bangi dawgal emba safro gorko jaawdo yande so tawi jotondiri e ciudide mum emba safro debbo kala rafi mo gonduda emba safro bandiraabe ko on woni docteur Saydou Sow debbo kala rafi mo gonduda emba safro estama emba safro asma emba safro bandiraabe gonduda e imusoji emba safro dum hana hanirtuni o jangi e der leydi Senegal kono kadi o jangi tiagar leydi tongode makko ko 77 882 51 25 on woni docteur Saydou Sow tag numéro makko tiagal leydi mbatta ko plus 33 695 90 84 19 association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal docteur Saydou Sow ko on woni gardiido den fedde wasde yaade dum dum ko erreur so tawi tan kalidu yida ma ha gillen den ha joni kalidu halan hen temi do fo musa ni de musi ko hanki kawra do winde nawo do joulige mi menna ni sa ha ni inde mi tagara ko joulige do ari ko ha do to sudame kanko wi joulige hotta kor ko wata do joulige ko kam adlo do winde nawo mo pora dum wa ha wanya ko joulige won do en ko so mi haali tan non wona e filtinde eya wana bodam haala dal dalo kal dalo mun ko haala kiram
hala kiram bulam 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 kalado na hangelo chule sunum nangiro maka nauli kaw mo ken ridam kur nawrum furo maram na resuru ma kur molar ane alla atir hagile mawo to manda he goranda honandara ada na hirada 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 hir ha goranda honandara hay su ko hendu wirtima ko mandu daymo jim ko ya atir hagile mawo e ko biya na hanke he chango ha han ko don ko biya man atir hagile mawo wona nedo ami hagile mo hay nuku ya han hay nuku ya han min ko jim e nedo sotari ayi ka meda yida le soga hala min jim ko mi meda yide kad ko ko tan gelo chugul ka mo ko atno mo wiim no hor yo por ko nan toroy ha gilen den ha joni hay toro hala ni sinno o yida de ka mo wi mo rokka de mo wi ala ko no wi anno ne wonno ne wi ala ko kalta do radi war den to kali la meedi di chule ngel ni undiya mo yer wala upi num chum chum mo wala ko ki mo nyando nyam ala de no wa wala chule ngel ay ne lende o do kali hay da la ko jida he akira hagile mawo te cho akali so nangi chule ngel o wi kaira do yo ko moro ya o jigi hen droit pas chule ngel ko cousine mok kay leuru kor ko wona mara ka hesu chule ngel ya mo ko ha julde fando prepare dum pour ngel ya o dana mo do sam prepare am ka mo addi mo do wina naw ram porko nan troy mako ngor ko prepare ko na ran kam so hotiri no kawra do felara ko kongo felara hay ko rame felara jim ko ya tra gile ma wo ngona nedo a do ngonda do ma sala hay ko wona ngelo chule furan dillinde ay ko ngona ran nyantere lir ma sha Allah men na furu nyanda nanam ko mal sham no mane do en hande ton jalo hay no ba dar wadi danejo ma ni ha amin e won to tan ko min hangila mo fuwala ko mal mi dim ko arti fagil ma te mi to ngomdo mi te fudim tam fu noddali ñen fuwar ñen fuwar te ngomdo mu ko fa de jam ko jengi am der jena bu mi ta mi fari ma de an der bi haway hani an no ba ta kala ko kal mi joni jingana mi mi ndaba kaw yi ko an jitu ala na way de non galo galo fusat min bo mo ya na ne de ne nibilde mo rom ya mi no ngomdo ala ya yi ko ba de wana fa tan de ha bo arande ak fo wal mo ko jam heddo no gele gol no woti ara nedda sa andal mo nanda min no mi febundire ma ko mi andam me ne ngandum ka nedda mojjonde min nan mi haala ma on xoram min holmi min ma rabu jida do kum gattu do tan kawam kono so allah no yirma ma hande hande fuut nganda jom daraja nan do jiddi jida so mi telli may garat nan da ko hayyu alasan hayyu alasan ayyu harza bo mi suraabe mobe kambe fof ko nayaade hayyu alasan hayyu alasan soko allah gile garmi do en faari joni ni fobe noddal kam babam ba hankari nan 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 falna sabgo min tan jaggo no babam di dara mo bitta bitugo mo nganduda so yidi yeltanede mo lugal mo yeltantuma anani de kadi so laana kadi hayi ni kadi ko minnu le kadi yum addoy ah man jogu da yetti ya to paada min kam kenyo de teero ko yoni ay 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 mam yetto de soko allah de kam tay ko al halte bo mun ci jabima tay kam bo allah ada wodde der der fitanam dulay sabu gileñu tan djimaami do prem nyalam hoodo no djimaam do ciap ko wonna en ko fofji mi wadi gele fof pour yidde tan mi ko kabon no do fof ko yidde tan min yejji de ko mi rumti soko halare jore der bernde ada jore der wi heñe ak jore der wiite febbi ma febbi madima joda do e bada gilla tan bayana ko bel punani bi e tampan no ga e nangam sangam ala ko djimi halan dem ko ta rifti hen ananda hore made aro ni no sagar gupna lamdam jammani keba do era o serve e menda fam ponno menda ana yi hore ma dari ham ha ei ana mo jimi halanda gallo hay so rande mi nato hay so uduram tan jammi ma boowa sa andi tan uduru nan fuddo a a fofti dum mo jeta ma saw non wirat eta tam fof mi bar sik kalta ko importar dar nam dor bona ta ar e mari yimma ga e nan e mi mi a fofti nam sa andi wada hunda fuddo wonno ma awri ngi laf la wendo no gobel sadak ne rewi do dum do ara ko jimi halanda
Allo Daoud Bari Bari no foto encore mare be jam e dande no sadi kay ala wana jam wana jam de wallahi wana jam te dungal mon kam kalidu helika Daoud min mi halan ma fulla ma re ndaw fide dungam wonen kam pilodu ko farmata farmata di bone de farmato ko gaddi do jikko mo ngandana mi natti mo famdi min man nawto mo foot o dogi nono nat suru kale ey on nat suru kale mi mo mi o yaltu kale wi o yaltata nen kale do yalte suru mako non min do fondir min mako wallahi min do fondir an kale mo ci Canada wala on woni do jodi min kale do ko perele gite ton min tolni joni ey gilo min do fondiro fi ko womere geno motumi fofa ngamgo o suuti kam non hado o fi adangal ko karo ey gila ñammi non lelti me jungo ngo ala dun ko musical ko for alfan tawak ey halan halan dum malige Kala foto ko vo ey Dede mom bonu nguru ma agam awonta jerde hay mudo wooro wu kala pot mi halani ma mala do ci kata madda kam go ma jik wallahi kalib na xata ya